Wa idh qala Ibrahim, tafsir Al-Qur'ana 2. Anndite tuma nde Annabi Ibrahima maakuno, Rabbi Joomi, arini hollan kayfa tuhyil mawta, ko honno wurnitirta mayɗo. Qala, Allah daali, awalam tu'min, e yo jaa a gomɗina Ibrahima? Qala, o maaki, bala, o oye miɗo gomɗini, walakin si ko woni liyatma'inna qalbi, ko fii yo ɓernde an nden ɓeydu deeƴude, ɓeyda hoolaade yo Allah. Qala, Allah daali, awa ko waɗata, fa khudh, nangu arba'atan nayi, mina tayri, immorde e colli, sifa majji kanji nayi, inɗe majji on, e hino tafsira ka tafsir, kono ɗo ko tafsir fii menen ekkitotooɓe ɓen. Kala humpaaɗo innde colli ɗin nayi, haray o nodday ka adresse ji ɗi jonnuɗen. Nanngaa ɗin colli nayi, fasurhunna, loppaaɗi, ilayka, faade ka maa, summa ij'al, refti waɗa, ala kulli jabalin, e dow kala pelle wonɗe takko maa ɗen, minhunna, e majji kanji colli ɗin, juzu'an, tamere, tamere. Artaa ka suudu maa, summa du'uhunna, refti noddaa ɗi, noddiraa sonndu kala innde mayru on, ya'tiinaka, kanji colli ɗin nayi kala ɗi arete, sa'yan, no yaawiri. A yi'ay ɗon ko honno Allah wurnitirta mayɗo. Qissa muuɗum on, ko honno Annabi Ibrahima warruno, qissa on hino wooda, 657 60 53 09, même numéro e réseau ji ɗin fof si wona areba. Wa'lam, a annday on say, anna Allaha, no Allah, azizun, ko tedduɗo, hakimun, ko ñeeñuɗo e ñaawre makko nden. Mathalu lladhina, misal ɓen, yunfiquna, ittooɓe sadaka, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen, taa ko ɓe warri fi sabilillah, ko fii Allah. Tono ɓee ɗo on ka mathali habbatin, no wayno sifa habbere, ambatat, ko goɗɗo sankata abbere wootere, ambatat, nden fuɗa, nde fuɗina sab'a sanabila, e cawti jeeɗiɗi. Ko abbere wootere sanka, fuɗi puɗol gootol, ngol puɗol woni cawti jeeɗiɗi. Fi kulli sunbulatin, tawa non hino e nder kala kadi cawtol mi'atu habbatin, gabbe 100. O anndi woni gabbe 700 ka, ko abbere wootere sanka, bi maana gabbe 699 tono. Awa kala ittuɗo sadaka fii Allah, musiɓɓe julɓe, wota o miijo jawdi makko ndin ɗuytike, yo anndu jawdi makko ndin ɓeydorii wano nde abbere foññe ɗo ɓeydori ni. E pii ɗum ɗo kadi ko misal tun waɗaano ɓura ɗon ngoy, ko ɗum waɗi si Allah daali, wallahu, Allah yudaifu, himo sowa kadi o ɓeydana e hoore ɗum ɗo, liman yasha'u, mo yiɗi ɓeydande, wallahu, Allah wasi'un, ko yaajuɗo dokkal, alimun, ko annduɗo. Alladhina, ko wano non ɓee ɗo kadi, yunfiquna, ittooɓe sadaka, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen, fi sabilillah, thumma la yutbi'una, refti hara ɓe jokkintinaali, ma anfaqu, ko ɓe itti sadaka kon, mannan, wowlutugol, wala adan, wonaa lorritirgol mo okkori on, okkora mo haa gayna, gollina mo sabu mum, haray lahum, no woodani ɓe, ajruhum, njoddi maɓɓe ndi, inda rabbihim, nokku ka Joomi maɓɓe, wala khawfun alayhim, kulol fawaaki ɓe, wala hum, ɓe wonaali, yahzanuna, sunoytooɓe. Annde non sadaka no fuɗɗi, qawlun, konngol, ma'rufun, moƴƴol, ko wolanta yimɓe ɓen, ɗum ko sadaka. Wa maghfiratun, e yaafuye, ko yaafotoɗaa, ko waɗaɗaa kon, ko sadaka. E pii kadi toode na ɗii sadakaaji ɗo, khayrun, hiɗi ɓuri moƴƴude, min sadaqatin, ndi sadaka mo waɗuɗaa, mo jawdi ndi okkitirɗaa, yatba'uha, tawata ko jokkintinaaɗo ɗum adan, lorrutugol okkaaɗo on. Haray ko ɗiɗa ɗiɗi ɓuri moƴƴude o sadaka ɗo. Wallahu, Allah, ghaniyyun, ko o galo, ko o patron, halimun, ko o muññiiɗo. O daali, ya ayyuha alladhina amanu, kono yo gomɗinɓe, la tubtilu, wota on bonnir, sadaqatikum, ɗi sadakaaji mon ɗi toton, bil manni, wowlutugol, wal ada, e lorrutugol. Okka goɗɗo haa gayna, yi'a mo ka tumba mbattu, he ko non ko min okki kaari ɗum, wonaa wowlutande Allah, wonaa wowlutugol, min ko min waɗani mo huunde kaari. Anndi a wowliti. Fa mathaluhu, misal o ɗo ngal okkotirɗo haa gayni wowliti. E afwan, kalladhi, hannde kadi on wa'ay wa on okkitirɗo jawdi mum jokkintini wowlutugol e lorrutugol, kalladhi, haray mo waywa on, yunfiqu, dépense ɗo malahu, jawdi makko no ri'a annasi, kono ko yingo yimɓe ɓen o warri, wonaa fii Allah. Wala yu'minu, o gomɗinaa, billahi, Allah, wal yawmil akhir, e ñalaande sakkitiinde. Fa mathaluhu, misal o ɗo ngal, ka mathali safwanin, no wayno sifa fetere, fetere. Ɗo anndi ko wiyetee fetere ka. Alayhi, taa non hoore mayre, turabun, mbumbu leydi. Fa asabahu, heɓa mbumbu leydi ndin, wabilun, wabiliire ndiyan. Ara, fa tarakahu, acca fetere nden, saldan, ko nde ɓoolunde. Ndiyan ɗan wabiliwil ngel ara ɓowrinan, yoola ndiyan ɗan fof, loota ɗan ka hoore fetere. Acca fetere nden no laaɓi pos, ɓowri yoro. La yaqdiruna, a ɓe ittoɓe sadaka ha gayna tawa ɓe jokkintinay wowlutugol ma ɗum lurrutugol, ma naafi Allah ɓe warri, haray ɓe wawata ala shay'in e hettoygol hay e hunde kala hara, mimma kasabu, immorde on sadaka mo ɓe faggitino, ɓe itti ka aduna. Wallahu, Allah noon, la yahdi, o fewnata, al qawmal kafirina, yimɓe hefira ɓen. Ɗum ɗon ko gikku makko. Wa mathalu alladhina, sifa ɓen no misal ɓe, yunfiquna, ittoɓe sadaka, amwalahum, yole maɓɓe ɗe, ibtigha, ta ko ɓe warri ɗum ko ɗaɓɓugol, mardatillah, yarluye Allah, wa tathbitan, e tabital, ko ɓe warri ɗum ko fiyo wonki, tabital, min anfusihim, immorde wonkiji maɓɓe ɗin, ka mathali jannatin, ɓe ɗo kadi misal maɓɓe no e wano jardin, bi rabuwatin, wonɗo e ñolu, asabaha, heɓa jardin on, wabilun, wabilire ndiyam, fa atat, jardin on totta, ukulaha, dimɗe makko, ndi fayni cowalle ɗiɗi, ko wowi rimude ko e nder hitande, o rima ɗum laabi ɗiɗi. Fa in lam yusibha, si heɓali jardin on, wabilun, wabilire ndiyam, fa tallun, awa ñore ñore bete heɓa jardin on, hein? O rima. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, kon ɗon gollude kon fop, basirun, ko sutiɗo. Allah daali enen, a yawaddu, e yeloto, ahadukum, goɗɗo e mon, an takuna lahu, nde latantomo, jannatun, jardin, min nakhilin, immorde e tamar, wa anabin, e inabu, tajri, tano ila, min tata, sengol e jardin on, al anharu, canɗi, lahu, hino wodani mo, fiha, e nder jardin on, min kulli thamarati, immorde e dendanangal façon dimɗe ɗen. Wa asabahu, heɓan mo kanko jon jardin on, heɓa mo alkibaru nayewu ngun o nawya. Walaw tawa mo mari dhurriyatun, dhurriya, ko ɗum woni ɓikkoy du'afa u lo'ukoy, ko ɗum woni ɓikkoy bobohoy, koy helli faaka, gaynana hoore mum hay e hunde. Fa asabaha, ta o lo'i, ɓiɓɓe makko ɓen kadi no lo'i tiiɗaali taw. Fa asaba, heɓa non o jardin isaru nduluru, fi yarano e nder mayru narun yiite, fa taraqat, ndu ara ndu zunna jardin on, fa taraqat, jardin on suma. Goɗɗo e mon yeloto ɗum, fewndo etaka o fewndi ɗon, yo on jardin makko sumu, o wawana hoore makko ɓikkoy koy, wawana hoore muɗum hay hunde. Goɗɗo e mon yeloto, o fewndo on eta ɗon, yo on jardin bajju mo suti sumu ɗon, o. Awale, kala okkuto, ittuɗo sadaka jokkintini wowlutugol, ma yiingo, ma lorrutugol, a no jon o jardin ɗo perdirta ni ɗo, perdi ɓanguɗi, mawnuɗi, yurmuɗi, a kono o ittuɗo sadaka ɗa kadi perdirta. Kadhalika ko wanu ni, yubayyinu Allahu lakumul ayati, Allah ɓanginiran ton, laɓɓinana on ayaje ɗen, la'allakum, hino gasa onon, tatafakkaruna, on miijitoto, on waajitoto. Ya ayyuhalladhina amanu, kono yo gomɗinɓe, anfiqu, itte sadaka, min tayyibati, immorde laaɓuɗi, ma kasabtum, ko faggiti ɗon kon, wa mimma akhrajna lakum, e immorde kon ko min yaltinani on, minal ardi, immorde ka leydi. Yandi, wala tayammamul khabitha, wata on jillindir ko soɓi kon, wata on jillindir ko tuuni kon, minhu, e kañum ko laaɓi kon, tunfiquna, itton sadaka nani. On andi onon tigi, walastum, on wonaali bi akhidhihi, hendotoɓe ɗum, on wonaali jaɓoɓe ɗum si on okkama onon kadi. Illa an tukhmidu fihi, si wona munno ɗon tun, jaɓiron ɗum hersa, okkuɗo on on. Kala ko anda sa okkama ko hersa jaɓirta, an kadi ta okku ɗum goɗɗo. Wa alamu, ande, anna Allaha, no Allah, ghaniyun, ko gala, ko patron, hamidun, ko yettiniɗo. Ash-shaytan, ande noon no shaytane, so on wakkilaki on ittata sadaka. Sabuna, ya'idukum, ko fodata on, al-faqra, ko basal. Si ɗa mari 1 million, a fokkita ittude ɗon 10 000 tun, o yetoma, hi, andi noon haray ɗi ngappitike, andi haray ɗi timma, haray a heddorigo e 990 000 wattu yiili. Wa ya'murukum, o yamira on, bil fahsha'i, ko boni kon. A, wallahu, Allah, ya'idukum, o fodi on, maghfiratan, yaafuye, minhu, immorde ka makko, wa fadlan, e ɓural. Wallahu, Allah, wasi'un, ko yaajuɗo gandal, alimun, ko anduɗo. Yu'til hikma, himo okka hikma, man yasha, on mo yiɗi okkude. Yo Allah okkan hikma min Abdullahi Kala, e dendanangal durriya an on, e wonɓe lan jentade ɓe. Wa man yu'tal hikma, sabu Qur'an wi kala okka